7 silmaaji 30 yoni Abidjan, ko on saa'i heedi to Bamako, laamorde Mali. Oumar Mamadou Sow. E toɓɓe mawɗi kabaruuji subaka ɗi to Mali, ko yimɓe 100 mbara ina wayne saraaji dakorde konu ngu ɗon ɗo Kawla, diwal Kulikoro, hirnaange leydi ndi, e ley ngal diwal gootal, ñande 12 ndu lewru nayi ɓuru, konu Mali e wallodiiɓe mum Wagner nanngi ko tolni e yimɓe 60, gila ndeen kabaru ɓeen yimɓe fuu heɓaaka. Nder ko ɓuri lewru, leyɗe hirnaange Afrik, hono CEDEAO mawnin maanditaare mum duuɓi 50, mawningol nde fedde sosaande ñande 28 lewru joyo ɓuru hitaande 1975, fuɗɗaama talaata hanki to Accra, leydi Ghana. Men ƴaato leydi Côte d'Ivoire, suudu ñaawirdu ndu Abidjan yamiri yo innde Tidiane Thiam itti e nder ɗeri wootooɓe ɓe. Ñaawoowo o holli wonde o kandidaajo lanndo PDCI RDA e sahaa nde o winndototoo, tawi ko o natti wonde Iwarinaajo. Ma en ngartu heen e nder kabaruuji ɗi. Tedduɓe heɗiiɓe RFI Fulfulde daaɗe duniyaaru, on calminaama to ngonɗon e no ngonirɗon e duniyaaru ndu. En kaali jooni e ngardiindi toon to leydi Mali, ko yimɓe 100 waraaɓe njiyaa e saraaji dakorde konu ngu woɗɗaani Kawala, ko e nder diwal Kulikoro, hirnaange leydi ndi. Limoore laaɓtunde heɓaaka tafon e no foti yiyaa. RFI haaldi e yimɓe heewɓe ɓe gite mumen pawi e ɓeen waraaɓe. Ɓalli maɓɓe ɗi ina mbayli, sabi noon e on sahaa ɓe mbaawaa kay hay annditeede. E ngal diwal gootal noon, ñande 12 ndu lewru nayi ɓuru, konu Mali e wallodiiɓe mum Wagner nanngi ko ɓadii yimɓe 60, tafon du kabaaru ɓeen yimɓe fof heɓaaka. Ɗi alhaaliiji ɗiɗi caabi wemmbere e mbiyen ngal ɗon diwal. Abdoulaye Dicko no artan en heen. E dartugol koreeji amin nanngaaɓe, min ngonnoo, so min njanti e ɓee waraaɓe, nii wii jokolle mo mawnum nanngaa naɓaa gila balɗe 10. Calɗi ɓee yimɓe mbaylitiki, so wonaa kaddule maɓɓe, naa paɗe maɓɓe, e jeese ɗe, fay gooto waawaa annditinde ɓe. Mo jokkini heen. Ɗo ɓee waraaɓe lelii ɗo, woɗɗaa dakorde konu Kuwala nde. Jamma woodi, miɗon kuli, kulol pati laamu ngu nanngu min. Ɗum saabi min keɓaali limude ɓee yimɓe fof, mo timminiri. Fadde amin dogude ruttaade, miin mi limi ko ɓuri yimɓe 10 leliiɓe. Ngol yo konngol o tawaaɗo mo kaaw mum nannga Sibabugu. E wii makko, yimɓe 100 ngoni waraaɓe. Yoga gi'e mum tan keddii ɗoon. Woɓɓe du calɗi mum'en njoori, mo jokkini heen. Lamndal, heɓe ngoni ɓee yimɓe waraaɓe? Fadde jaabu maggal heɓeede, koreeji ko ɓadii yimɓe 60 nanngaaɓe Sibabugu e ngal diiwal gootal ngal ana ngondi e ngoƴa. Sabu gila konunkooɓe nanngi ɓee yimɓe, kabaaru maɓɓe fof heɓaaka. E ɗii duuɓi, laabi keewɗi konu Mali e Wagner tuuma nanngireeji keewɗi. Ana heewi nde ɓeen yimɓe njiita tawi waraaɓe. Tafon, laamu Mali sefaaki e ɗii kabaaruuji ɗiɗi fof. Abdoulaye Dicko.